Miɗo heɓi ɗo ko mi wowlanta hay gooto. Kono mi tawma mi hewtina ɗum ɗo Fulɓe Fuuta ɓen. Yo musiɓɓe an julɓe, neene gootooɓe an. Faabondiren, wallindiren. Miɗo hewti ɗo yewtugol ɗon tippude e moodi an. Wanaa non tanaa goo, ko annde e sokola men heɓi. Kono non kala ko Alla fawi goɗɗo, mo waawi ƴettude, o fawo e Alla. Menen hari ko, hari na Lagine ɗo men jooɗi, men yawno e pays goo. Moodi an adii yahude, woni ton haa Alla okkori ɓe feere fota ɓayna e men fenu. Ɓe nelani lan, mi yahi. Min wondi ton haa mi heɓi paykoy ɗiɗɗoy goroy. Awa, leydi ka min woni ton, piiji ɗin jiiɓi. Moodi an wi'i jooni yo mi accu, mi ara, mi arta Gine ɗo. Min ni gasi wanaa ella, ko kamɓe addi lan ɗo. Say ɓe faalama yo mi yahu, mi yahay na ella, ɓay miɗo sutii leydi ka min woni ɗon tawi fuɗɗii bonde. Ɓe yoɓani mi paasi min e ɓiɓɓe am ɓen ɗiɗo men ari. Ko mi iwata ton tawi ko mi sowiiɗo. Mi ari mi woni ɗo lebbi 6, mi jibini boobo gorko kadi. Woni ɓiɓɓe tato. Woni ɗon haa tigi tigi on, ka timmata ɗon duuɓi 2, tawi fahin leydi ka men wonnoo ton no ɓurta bonde tun. Moodi am noddi lan ɓe maaki jooni ɓe faala artude, ɓe ndaara si ɓe yaara e nokku goo. Mi wi'i awa men haldi ɗum men fotti. Ɓe immi ka ɓe woni ton ɓe ari ɓe tawti lan ɗo. Men wondi ɗo. Miɗo wondi e on boobo ɗo. Boobo an on ko mo lebbi 9. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, le 18, ko annduɗon vote ɗen waɗii ɗo, Alaji Sellu Dalen gañike, ɓe yalti ɓe inni ɓe gañike. Jama on fof, en fof eɗen welti, yo Allah jonnutu ɓe goonga maɓɓe on, jonnita Pulɓe Fuuta ɓen fof goonga maɓɓe on. Ko e ɗen balɗe ɗon, ko annduɗon ngii gerewi waɗii ɗo, menen meɗen hoɗi ka Laksuwal. Moodi, kawte amen ɗen ɗo tawi ñande wo no eggude, yimɓe ɓen no dogude, no nanngeede, alaa wo no men sifora. Men woni ɗo haa tigi tigi on, ɓe ari, ñande goo ɓe ari ɓe naati ɗo, hay mi yejjitii ñalaande nden. Ɓe ari ɓe naati ɗo, ko ɓe njowo naati e suudu amen ndun ɗo, ɓe gaari otooje maɓɓe ɗen ka yaasi. Menen meɗen hoɗi e étage, meɗen troisième, meɗen luwini appartementji luttuɗi ɗin. Ɓe ari ɓe naati ley, ɓe bonso bansani ton, debbo goo no ley, o noddi lan ka téléphone, min e moodi am meɗen waali dow ga. O wi'i, "Jankaari," min ni, "na wo immee ɓe naatanii en." Mi anndaali no mi immori. Tigi tigi on men immi, ko men innata yo men immo jaka tawi ɓe naati e étage on o fof ɓe heewi. Pick-up jeego ɓe gaari ka ɓaawo kuuru amen ɗo. Ɓe ari ɓe naati ka ɗaɓɓinɗinande on. Ɓe ari ɓe naati, min sinano moodi a wi'iri yo mi sifoni mi alaa wowlude. Alhamdulillahi, Allah walli lan. Ɓay ɗo ni neeɓaali ko ɓe ari. Ɗum ɗo ni si tawno hara wanaa tawde ɓe ari, hay si mi maayiino, hay si mi mettinoyte no gasa ɓe sikkayno ko bonki, ɓe anndataano. E neele musiɓɓe julɓe, ɓee njowo naatuɓe ka appartement amen menen ɗo, ɓe violi lan e tawnde boobooɓe am ɓen, e tawnde moodi am. Ɓe violimmi e tawnde moodi am, e tawnde boobooɓe am ɓe worɓe njowo. Mi waawata. Ɓernde am nden no muusammi, koyɗe am ɗen no muusammi, ɓanndu am ndu fof no muusammi, kono mi waawata suuɗude ɗum ɗo e hino moodi am. Ko kamɓe wi'i yo mi waɗu o vidéo ɗo. Men gera haa waɗayɓe Fulɓe Fuuta, waɗayɓe live ɓen henndo. Ko ɗon men fewndi. Hecci hanki, wonde tuma de yawɗen ka laptaani. Le 19. Le 19 men yahi laptaani. Ko mi reeduujo. E hoore gila mi jibini o boobo am, min e moodi am, huunde alaa hakkunde amen. Men yehi ka laptaani, tawi violation ko mi heɓi ka suudu ɗo kon. E hino mi sella, tawi jaka ko mi sowiiɗo kadi. Jooni meɗen e on konto fili. Sa bonni reedu a itti hoore. Sa acci reedu a heɓi fattu. Min fewjinike mon yo musiɓɓe julɓe, ɗum ɗo yo waaloto. Ko honto taaniraaɓe Abdourahmane Koyim ɓe woni? Ko honto taaniraaɓe Almaam Boubacar Biro e Almaam Paate woni? Ko honto taaniraaɓe almaamiiɓe Fuuta ɓen? Faabee men yo julɓe Allah. Hannde si miɗo marnoo feere, hara goɗɗo no waawnoo tagutude hoore mum hakke ko tawata sattanii men ka Laksowal ga. Menen goy men eggii galleeli amen ɗin tigi tigi. Moodi an no darni Laksowal ngal fota non ɓay ɓe marɗon étage ji nayi. Ɗi men jeyani hoore amen. Kono alhamdulillahi rabbil alamina, ɓay meɗen wuuri alaa ko men heɓaali. Hannde si tawno aaden no mari feere rondotono ɗii ɗoo naɓira ɗi ka yaari woo e nder aduna on, yalta e nder Konaakiri few maa yalta e Lagine. Hannde si miɗo marnoo feere, mi tagitotono hoore am, mi wattitoo debbo soosoojo maa maninkaajo. Ene musidɓe juulɓe tedduɓe, ene ɓiɓɓe worɓe, ene ɓiɓɓe worɓe banndiraaɓe an jeyaaɓe Fuuta, wiiɓe wiimi yo wiimaami. Musidɓe juulɓe tedduɓe, ko honto wonɗon? Ko honɗum haɗi soovon men menen fula musuɓe ɓen? Ko honno tawata hannde debbo maninkaajo e debbo soosoojo no waalii ɗaanii mo hulaa hannde kala ka fula musuujo woni e nder Lagine mo huli? Ɓe noddii men ɗoo hanki ka fulawaaji amen. Bappiraaɓe an, ɓe remii foññe, ɓe wa'ii ko, ɓe naadii ka suudu maɓɓe. No gasa hara buy e men no anndi ko wi'etee sinngan kon. Hiɗon anndi si ɓe remii, ɓe ittii ka ɓe remi ton, ɓe adday ɓe moƴƴina ko innetee sinngan. Ko ɗon ɓe waɗi foññe maɓɓe kon, ka ɓe sortira seeɗa seeɗa, ɓe yaaɓa kamɓe e ɓeynguure maɓɓe nden, ɓe ko ɓe waawi woo ɓe naada. Woɓɓe immike ka iwata ton, ari sunnii foññe ko bappiraaɓe an ɓe remi kon. Gila annduɗon settii heɓi ɗoo, ɓe e ɓeynguure mum no tirkaade ka buruure, no ayna ton foññere ma duuro, hannde ɓe maraa ko ɓe ñaama. Musidɓe juulɓe tedduɓe, Fulɓe Fuuta, faabee men. Faabee men yo Fulɓe Fuuta, men aani. Menen rewɓe Fuuta ɓen men aani. Fula musuujo aani hannde. Faabee men yo juulɓe Allah. Faabee men yo juulɓe Allah. Faabee men yo worɓe. Ko honto wonɗon? Ko honno tawirta maninkaaɓe ɓen soova e rewɓe mum ɓen? Soosooɓe ɓen soova e rewɓe mum ɓen. Forestier ɓen soova e rewɓe mum ɓen. Ko honno tawirta menen ka rewɓe Fulɓe Fuuta ɓen men maraa ko daranoo men? Honto ɓiɓɓe amen ɓen woni? Honto rewɓe banndiraaɓe amen ɓen woni? Honto moodiɓɓe amen ɓen woni? Honto baabiraaɓe amen ɓen woni? Ɗaɓɓitanee lan, ɗaɓɓitanee lan Fuuta Jaloo. Mi tororii on fii Allah e fii Nulaaɗo. Ɗaɓɓitanee lan taaniraaɓe Almaam Buwakar Biro. Honto taaniraaɓe Alfaa Yaayaa Jallo ɓen woni? Honto iwdi Abdurahmaani Koyindi woni? Ko honto wonɗon Fulɓe Fuuta? A min e hino lan ɗoo hannde miɗo wuuri kono mi sella. Mi hiwri ko on, on fow mawɗo. Mi tororii on fii Allah e Nulaaɗo. Yejjitee mo kala e mon ko waɗi oya. Yejjitee mo kala ko mawɓe mum waɗi oya. Jogondiree, faabondiree, faabondiree, ɓadondiron, ittindiron, wallindiron, daranoɗon en, ittanon en nde annde ɗoo. Mi tororii on fii Allah e fii Nulaaɗo. Mi tororii on fii Allah e fii Nulaaɗo e worɓe Fuuta. Yiitidee, mooɓondiron, aron ittanon en nde annde ɗoo. Awa menen men aani, mi anndinii on ñannde woo ñannde ɓe wonɓe ka Lac-3 ɓen, no fanɗi debbo mo memaaka. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.